Assalamu alaikum wa rahmatullah. Didiraɓe tedduɓe, hande bo en nata jawleru faggo boteji ngam en nana ɓiccawol ngol nasihaku ngol Yusuf Nana Cerno Ngari bindi waddanta en ngam en taskitora. To hande funi didiraɓe en ɗo gadda no gujjo jaftiri moto goɗɗo. Wato ko waɗi en ɗuɗɗinta wolugo hala no ɓe jaftiri motoji ɗo ngam wallabi fere fereji ɗuɗɗiɗi wuyɓe man ɗo jaftira motoji man. To kadi en ɗo tokka waddugo banniɗo ngam jawmi'en motoji en ɓe nana kamɓe ɓe kefta irin moye on ɓe kudata. To Allah hisni ɓe hisana na wato kala jokkaɗo pat on ɓe dokkata ɗum moto, na bo kala goɗɗo pat on ɓe ko'atan ɓe jara ha nokkure wiɓe yiɗi yago. To hande ɗo bo wodi gewtuɗo am o wi ha Yaounde ɗo on goɗɗo anka o wangi dow o sojejo no ɓorni limse soje fu bana militaire ɗo, sei o wi jom moto yara mo ha nyauɗoɗundu soje en ko en mbi'a hôpital militaire. Wodi sobajo mako ɓe no kuda ha ladde on ɓe piɗi ɗum o wari larugo ɗum. To oɗo go tammi gonga sei ho'i mo ɓe njahi ha hôpital go. ɓe njahi ɓe jotti ha natugo ha ayno ko en mbi'a ha gardi ɗo, o holli gardi man ɗereji mako dow o soje, ndego foti ko sojejo o ɗo huwa ha nokkure wonde on na ha ton tema. O holli gardi go ɗereji mako. To en andi ba ha nokkuje ɗo bo to goɗɗo wari nati ditta be téléphone mum be ɗereji mum pat wara ha nokkure nde goɗɗo ittata resa kuje hande fu maje. Kanko sei wurtini ɗereji mako be téléphone ji mako pat o resi ha dedai ha aynogo ha gardi go woni. Sei o wi jom moto go an fu ittu kuje ma a resa haɗo. Jom moto resi kuje mum pat ha be kile moto fu. Ɓe calidi ɓe nati nder sare dofta go. ɓe ganci ha ɓe njahi ɓe tawi goɗɗo fere cekaɗo ɗo wali. Sei o wi jom moto go ɗum o on sobajo mako man. Jom moto man joɗo ha ɗo rena mo, worko yata o sodana nyauɗo man o wara. To nde o lori ha gardi goni o ho'i daga kuje mako goɗe fu maje ha be kuje jom moto go, daga téléphone ji ha be kile moto pat o wurti tan o lati moto o dilli. To derkejo moto joɗi ha nyauɗo go ha somi safti wurti yahi ƴami aynogo ko en mbi'a gardi go. Gardi wi mo wai oɗo ka wari ha ɗo neɓi o ho'i moto o dilli. To ni go tan wato tabbiti ko wujjiri moto oɗo kam. To kadi ko en mbi'ata ha ɗo to iri banni man waɗi ɗo no hani ka bana an jom moto kam daga ha natugo daga ha babal ayno ko en mbi'a daga ha babal gardi man ɗo a wi'a mo an ka ɗo rena mo ha ɗo be moto ma, aɗo rena mo ha ɗo yake o wurti fu o wara on dilla. To ha fototiri on natiri man bo ɗo bo to o wima o ɗo yaha sodango nyauɗo hunde, wimo on jada tan a wurta a tokka mo tan on jaha on ko'a moto on jaha on gaɗa haje mon. To ɗum gonga man on lorda a wara yake haji mon timmi fu on sendira, amma itta moto hokka mo anda. To nda oɗo wari dow o soja on a yiyai jotta ka ngam goɗɗo wangi dow o kajajo ka pat wala ko nafatana. Kanjum kam ba en mbi'ata tumman ɗo ni to on jadan a huwana mo haje mako a yara mo ha babal o watta haje mako pat o timmina o yoɓa ma on sendira, amma a hala itta moto hokka kam kanjum kam ta jaɓe. To deɗiraɓe kala nanɗo ɓiccawol ngol fu teframa hewtinirgo ngol faago woɓɓe fodde no o wawri ngam ɓe nana ngol ɓe taskitoro ngol. Nonnon bo kadi kala nanɗo ngol man fu to lati kañum bo ɗo mari ko nandi be magol teframa yerɓan ngol ngam mi waɗa dabare mi wangina ngol himɓe nana ngol taskitoro ngol. Nonnon bo miɗo ƴama kadi bana ha dedei oɗo garduɗo be goɗɗo ha babal nyaundigu ha hôpital ɗo kam noi on onon bo on gi hanino o waɗa ha o hisa jambego man ɗo to Allah hisnino mo. To kadi kala marɓe
jawabuji fuu miɗo reni ɗi ha lambaji garanɗi ɗo. Aranama woni 696 696 en mbi 696 74 nogas e jeetati honde be jeego ko en mbiya 696 74 28 06 e ɗiɗaɓa bo woni 697 nogas e jeenayi 69 59 ko en mbiya 678 29 69 59 to lambaji man ɗiɗi fuɗi ƴonorteɗi e bo MTN waɗa woni lamba WhatsApp to Allah ceni ɗo renana en bo kala yakeji men fuu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.